jam e baba galle an kam ko ɗum woni ɗum ko hoytade ye jam hoyɗitade an kam koto kor ka nanngani ha holere joni joni ɗo kay en cuwatoyde ɓe 3 heures ɗum ɗum wuli ha ina an cikkuɗa wonde ɗo oɗo banggue asamana cikkuɗa ɓuuɗo jeyngol wona ɗo woni ɓunde jeeygol yan kam baba galle ko ɗum woni ande ka korka nanguima yana meeɗi waade ni woni walla ɗum ɗo no wayi wulde ni ala ɗum kay wulani noon fof en baba galle a hol korka tan mi sendi ɗum ala noon mbaɗa haalama gueɗe gotel sonno tan kay ko innama aade baɗone am ni walla sonno tan kay ko kawam ɓoccitiɗo darino ɗo hello wi wonde Amadou Coumé wimo nam wi wonde jooɗo a haccitaki jooɗoɗa a wattaki mayɗo kecci yeere ɗon yi an koye ɗum tiiɗi Allah noon kam ngari an koye ɗum tiiɗi baba galle Allah noon kam Allah noon e korka jam Allah noon kam waaleykum salam Allah noon kam ma yiyata a anda ɗo woni a anda ɗo heewi on hay goto wawa habde mum hay goto wawi hebde mum nde tinno tan de a ɓari waytade ngoleyki ma dépasse timmani suppome anade e komi jirliɗo han taw an wowi kay ko guertoɗe ngala suppome suppome nder korko suppome wona foti ko hoore maaro defmi kumtari hen kejjotoɗa suppome ala maaro kumtari mboɗo ɗeɓi mboɗo woni ɗo mboɗo maaya aɗa haalna mi haala maaro a yiyani oɗo ɗemɗa tawɗe sanki a yiyani mani ko joguimi ko tan defanmi busappo suppome o yaade ƴeewoya busappo suppome no coodoya woni wona ɗum mi suppome miiɗa ɗum mi suppome miiɗa ɗum ni o def maaro bolo ko miiɗa suppome def maaro bolo min ma tottan mi sooda suppome de sona ɗum hande a haccitta ko wattata a wottota fekke noon e gaɓɓule ma mbaɗi ɗo suppome min de mi meeɗa ɗo debbo sara horɗonde debbo Est-ce que- ɓurno o guura Ah, an hay hunde tan ala ko ganduɗa hoore ma ala ko neɗɗa tan yaltude tan e caɓal wudere ma mbaɗa kala ko dañƴa koye maquillage uji tan mbatta ko dañƴa foof an kandi aɗa feeri kinel ma ngel jamaɗa waɗa hen est ce que han suppome busappo suppome ko namdi ɗum a wawa fittude e caɓal gudere ma henne jaaha coodiyate hen busappo suppome woy hay ko guertogal ala woy ko liɗɗi ngala kono suppome busappo ɓe meeɗa ɗum yiide saɗa wawi ƴewtodama ɗum mbatta wat feere jahaɗa hen ƴeewa won morceau goto gonnoɗo ɗo leppina ɗum tan ha leppa frigo o uddi ɗum ƴeewa en glace leppina ɗum ha leppa gaddana ham ga hen morceau ɗo ɗo gonɗi ɗo hen gonmi ko walla mbaɗa ɓodde galas nde suo mbami kono gonɗo hakkude mayde wurde ni eyyi watta fanmi wonno ɗum ɗon an kam mbaɗa hoorani hande a hoorani kono korɗo hay jiiɗa debbo ni fatani namde ɗe mbaɗa hoori Kono waɗa korɗo. pullo fuuro kam hoɗo woni ɗo de wonno joni joni ha ɗo wonno joni joni kanko kam neɗɗo kam hankkandi haadi aɗa ƴatto yimɓe aɗa ƴatto yimɓe aɗa ƴatto yimɓe ha koko yonti gacca kono kanko neɗɗo mo ganduɗa ɗo a wawa haalde tan tawa innani ɗum ya addanam ko mbiyam ko ya Mbiɗama yaha. addanam ni ko mbiyam ko mbiɗama yaha aɗa mi immo mi addoya suwo addanam aɗa waytande dende ɓosere ni addanam tan naggandeɗa diñi tan aɗa wayno londe bonde ni wona ɗum woni ko haalte ko